jam e kise mom mi salmini on ginenaɓe haray ko o tumnanoɗo wujjugol téléphone gueɗal ɓe oɗo maketeɗo Moussa Kofoy haray ko o woni ko nanga ñawore makko fokkintina e leydi Kankan haray noon sariya on ton woɓe happi e fe makko duuɓi 10 kaso fimo wujji téléphone haray noon yimɓe sariya ɓe yimɓe droit ɓe janguɓe ɓen ko wiyete droit haray hiɗe landiɓe ko honno ɗum wawi wonirde ko fiitum téléphone mo wujji téléphone duuɓi 10 kaso ka ko ɓay ko moral fatunde ko fatunde o ari o profiti ko honnum kondanimo duuɓi 10 meɗen humpa ɗum wo bien fait pour lui hande saria wona non saria wona bien fait pour lui si code pénal wallinama article ji taññama wallinama votama e hoore ɗum mo bonni koye ɗum rewete ko saria wi'aɗo on ko ongo duwa foccirede mais kono guyka duuɓi 10 téléphone meɗe yiɗoɓe milliard ji no waɗana duuɓi 5 no waɗana duuɓi 3 e kono min komi waɗi gonga prison ton komi faami kon wujjugol téléphone no hulɓini e yerɓe men yi no fiɗa ton ɓe fof fayda fi téléphone duuɓi 3 duuɓi 5 téléphone nagge mbeewa dammol ɗum no joɗɗinde yimɓe ka kaso dey haray téléphone ko renete ɗum e mum bandiraɓe hande téléphone woni gurdam en anda ko ɗum article ji waɗi ha oɗo condana duuɓi 10 c'est grave là pour moi c'est grave 10 ans inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kaso kindiya duuɓi 10 fi téléphone hum iwɗo ɗo ha dubre ka boke iwɗo ha ton ari fatunde wujji téléphone hum wona mi sikka do ko iPhone kadi téléphone hum tawata on sokkete fiɗɗite kaso duuɓi 10 haray de min mi famali ɗum ɗon dey ɓaynam fen haray ko ɗum men salmini on Allah ɓeydi jammo be reno nani be yo ɓurtu renade bandiraɓe il va appeler après ils vont diminuer il va faire appel on to ittata ɗi mbuuɗi mo wujji téléphone gon to mari ɗi mbuuɗi a sikkude o gaynali ka meɗen ɗo mo heɓi probléme ka saria ko dammol ko jawdi woni affaire justice men jawdi ɗuɗu ndi on to mari ko itta mbuuɗi mo wujji téléphone hum ko mbuuɗi fi appel o heɓata o wala ko itta mbuuɗi o nangike tum ko Allah walla mo c'est un criminel non ça c'est trop dit a fenay c'est un voleur pas un criminel un voleur mérite tout ce qu'il arrive no fof ko fenade saria no wi'a Allah no kañum kan no wallini saria mum goy e wi ko Allah ko on sanfude sa e wi ko men ko a wayne kadi ko waɗɗen kon ɗum no doit respectede no doit respectede si tawi jaɓali ko Allah ko ngawa haldi fotti men on yo huwo va faire appel on va diminuer jooɗe Allah waɗi ɗo ɓe médiatise ko ɗum ɗon min daari ɗo si darugol taw si tawi ko procureur o réquisitionni ɗum ɗon mais komi woni de woyle condamné 10 ans d'emprisonnement ça c'est grave komi yiya bete le procureur a réquisitionné 10 ans de prison yahoye 6 o wiya 3 ans 2 ans ma 1 an ma 5 ans minimum mais téléphone duuɓi 5 kaso ça c'est grave grave ye jama reno sukaɓe rene fi Allah wakkile gollo ɗaɓɓo mecce mi jeeji on sele ko yimɓe ɓe haysi ko 5 ans kam mi andi ɗon goɗɗo wonay ɗum ɗon duuɓi 10 on non o bonay neɗɗo ɓayru kadi ene prison ji men ɗi wona édicayɗi wona formayɗi
ko wattay on tigi sulmeru please watta mo bandiru watta mo nyagasiru de please si tawno bete wona odo hino ngi daruri jettino mo naba mo ton forma mo tafa mo janna mo mecce e nder 5 ans wiya mo awa nyande wujjotoda wo ko kural ko hore forma on tigi edika mo kono prison nyimeni nadu sida wono wujjude téléphone hara ko menni mara ko labi jettayno da sa yaldi ka kaso ko pinka wujjirta e handi no hulbini prison nyimeni ko wattay do yimbe bandi wona edikaydi wona sanzaydi yimbe c'est ça le problème hare odo ko kata o hebi e ko non dubi sappo dinno duudi beyne non gujjo ala nene dey kono non dubi sappo no duudi dum do ngonon tigi wombe guinenjo fo no andi 10 ans pour vol d'un téléphone c'est trop gonga non no metti sifade ndi leydi kono 10 ans on no duudi hare yobe dartu dum don hay dubi joyo no duudi fi téléphone kaylem tanjino nangama gasa téléphone on hettike odo moralement ko doit fidede ko 6 mois d'emprisonnement ferme o wadane 5 millions amende odum duano 6 mois d'emprisonnement ferme et puis o yoba kadi 5 à 10 millions d'amende gasa sidun non edikali mo nyande o watti wo ko 10 ans e ko wadante ko ila 2 ans de prison et 10 millions d'amende saria ko ne ay dum kono wona non lagne do de ayo saria ko yo new kono enen naka men do